Madaniyatun 11 ayatan. Naam. 11 aya woni e mayre. Naam. Bismillahi ko innde Allah. Naam. Arrahmani ko innde Allah. Arrahimi ko innde Allah. Naam. Yusabbihu ene senna. Naam. Lillahi wonande Allah. Naam. Ma fi samawati ko woni asamanuuji. Naam. Ma fi lardi ko woni leyɗeele. Naam. Allah mo ngannduɗaa Al-Maliki, Naam. kañum woni laamɗo, Al-Quddusi ceniiɗo, Naam. Al-Azizi kattanɗo e laamu mum, Naam. Al-Hakimi ñeeñuɗo e golle mum. Naam. Wallazi kanko woni on, ba'atha nelnooɗo fil ummi, ba'atha. Naam. Allah kanko woni nelɗo, Naam. fil ummiyina e yummiyankooɓe. Naam. Yummiyankooɓe woni ɓe mbaawaa winndude, Naam. ɓe mbaawaa janngude, wo human binni en. Naam. O nele maɓɓe rasulan nelaaɗo minhum, Naam. taw koye maɓɓe jeyaa on noon ko nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam. Naam. Yatlu alayhim, Naam. o ene dursito e maɓɓe ayatihi, Qur'aana makko. Naam. O yuzakkihim, o laɓɓina ɓe, Naam. e keefeeru, o yuallimuhumul kitaaba, o janngina ɓe Qur'aana. Naam. Wal hikmata, e ñaawooje gonɗe e Qur'aana. Naam. Wa in ko woni fii kaanu ɓe laatinooma. Naam. Min qablu ko adinoo gargol makko. Naam. Ɓe fii dalalin ɓe ngonnoo koye majjere mubinin feeñde. Naam. Wa aakharina. Naam. E woɓɓe ɓe ɓe ngannduɗaa ko ummiyina en ɓe. Naam. Woɓɓe minhum. Naam. E maɓɓe. Naam. Anani de e jogorɓe aroyde fof. Naam. Ɓen o nela e mumen. Naam. Fii o nela. Ewa, koye ɓeeɗo. Naam. O nela koye ummiyankooɓe Makka. Naam. Wa aakharina e woɓɓe. Naam. Minhum jeyaaɓe e maɓɓe. Naam. Ɓen koye maɓɓe jeyaa woɓɓe. Ana arooɓe caggal maɓɓe. Yo. Ɓen lamma yalhaqu bihim. Naam. Ɓen ƴenngitaaki e maɓɓe. Naam. Potaani e maɓɓe ko to bannge garagol. Naam. E to bannge ɓural. Naam. Potaani e maɓɓe. Kamɓe adiiɓe ɓe e Lislaam. Naam. Kamɓe ɓuri teddungal. Naam. E wattindiiɓe ɓe wona. La yulhihim wala yusawihim fi fadlihim wona. Naam. Potaani e maɓɓe. Naam. Keɓtotaako ɓe to bannge ɓural maɓɓe. Naam. Min ba'dihim. Ɗum woni lamma yalhaqu bihim, ɓen cuwa ƴenngitaade e maɓɓe. Naam. Huwa al azizu, kanko woni poolɗo e laamu makko. Naam. Al hakimu, ñeeñuɗo e golle mum. Naam. Woni Rasulu sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Feññini ɗo henna. Naam. Ɓeeɗo sahaabaaɓe jaɓɓe Nelaaɗo Allah. Naam. Ɓe ngannduɗaa ko adii gargol Nelaaɗo Allah, yimɓe ɓe ko majjunoɓe ngonno. Naam. Ɓe Nelaaɗo nela e maɓɓe. Naam. Ɓe ngonɗini Allah, ɓe njaɓi Allah, ɓe nganndi ko ɓe nganndaano. Naam. A faami? Naam. Jooni noon, wa aakharina e woɓɓe. Naam. Ɓe ngannduɗaa ko jogorɓe aroyde kono cuwa arde. Naam. Minhum e maɓɓe. Naam. Tili ɓe lamma yalhaqu bihim. Naam. Ɓen keɓtotaako ɓe. Naam. To bannge ɓural e to bannge daragol. Naam. Aha. Ɓen cuwa heɓtaade. Naam. A faami ɗon de? Naam. O haali e aaya hee noon, fadlu sahabati al-mab'usi fihim an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Naam. Ewa, ɓural sahaabaaɓe ɓe Nelaaɗo Allah nela e mumen. Naam. Ala man adahum, e ɓe wona maɓɓe ɓe. Mimman bu'isa ilayhim. Ɓe ngannduɗaa Nelaaɗo kadi nela e mumen. Naam. Wa amanu bihi min jami'il insi wal jinni ila yawmil qiyamati. Naam. Donc, denndaangal gomɗinɓe Nelaaɗo Allah. Naam. Yimɓe e jinneeji, haa darnga daro. Li anna kulla qarnin, naam, khayru mimman yalihi, kala qarnu ɓuri rewɓe heen ɓe. Naam. Zalika, ɗum ɗon noon, fadlullahi, ko ɓural Allah. Naam. Yu'tihi, Allah no rokka ɓural ngal man yasha'u, mo wela. Naam. Wallahu, Laamɗo Allah noon. Naam. Zul fadlil azimi, kanko woni joom ɓural manngal. Naam. Masalul ladina, sifa ɓen, hummilu tawreeta. Naam. Defanooɓe yo ngollu ko woni e tawreeta. Thumma lam yahmiluha, ndutti ngollaani ko woni e tawreeta. Naam. Hol ko woni e tawreeta? Sifaaji Nelaaɗo Allah. Naam. E geɗe Nelaaɗo Allah. Ɓe ngonɗinaani Nelaaɗo Allah. Naam. Ɓe njaɓaani ɗum. Naam. Ɗum woni thumma lam yahmiluha, ɓe ngollaani ɗum. Naam. Ha? O wi ɓee ɗo sifa maɓɓe. Naam. Kamasalil himari, wayi kono sifa mbabba. Naam. Yahmilu asfaran. Yo. Ene rimndo defte. Naam. Anndi mbabba naftorta ko deftere. E nafta. Naam. Ko jogiiɗo deftere noon. Naam. Huutoraaki ɗum, wayi kono sifa mbabba ndimndi ko deftere. Naam. Hay huunde sertaani. Ha? Naam. Anndi sinno gooƴol kam rimnduno. Naam. Walla ñaay ko so waɗini hoore ballo heen seeɗa. Naam. En kon deftere kam alaa ko nafata mbabba. Naam. Mbimi sifa noon defaaɗo. Naam. Deftere gollaani ko woni e deftere. Naam. On sifa mum ko sifa mbabba ndondiiɓe defte. Naam. Bi'sa mbos, masalu sifa alqawmi yimɓe, naam, alladina no ɓen kazzabu fennunooɓe bi ayatillahi aayeeje Allah. Naam. Wallahu Laamɗo Allah noon. La yahdi alqawma alzalimina. Naam. Kanko o fewnata masala yimɓe ɓe ngannduɗaa ko heefere. Naam. Qul wi ya ayyuha alladina, ehe mon ɓen. Naam. Ɓe ngannduɗaa haadu ko yahuudiyankooɓe. Naam. Eywa, ɓe ngannduɗaa ko yahuudiyankooɓe. Naam. In za'amtum, so tawi on ngaaƴiima. Naam. Annakum, wonde onon awliya'u lillahi. Ko onon ngoni wallidiiɓe Allah min duni nnasi, gaaga yimɓe. Mbiɗon ko onon ngoni wondiiɓe Allah, yimɓe heddiiɓe ngona wondiiɓe Allah. E Allah wi tawi ko goonga e mon. Fatamannawul mawta. Ngoɗɗe mayde ngaro. Tawde mbiɗon ko onon tan ngoni wallidiiɓe am. Onon ngoni wallooɓe mi, onon ngoni wondiiɓe am. Maaye ngaro. In kuntum sadiqina, ɓayde on laati moɗon gonɗi. Wawa wonde wona. Allah wi wala yatamannawnahu abadan. Ɓe jogoraani wooɗeede mayde haa cay. Bima qaddamat, sabu ko ardini ɗum aydihim, juuɗe maɓɓe. Nde wonno juuɗe maɓɓe ko gardini ko wona jam. Ɗum tagi ɓe mbaawa wooɗeede ɗum. Wallahu, laamɗo Allah noon, alimun, kanko woni gannduɗo, bi zalimina, e heefereɓe. Wi innal mawta, ay mayde, alladhi, nden mayde, tafirruna minhu, nde dogoton e mum. Fa innahu, nden mayde de, mulaqikum, koko hawrata e mon. Mayde dogoton nde, kono hawroɓe mayde. Thumma yuradduna, Allah wi ɓe dutte, ila alimil ghaybi, fewde e gannduɗo birnidi. Allah. Walla thumma turadduna, dutte ɗon, ila alimil ghaybi, fewde e gannduɗo birnidi. Wa shahadati, e ceede, gannduɗo ko feeñi. Fa yunabbi'ukum, o haalana on, bima kuntum, ko laati noon, ta'maluna, oɗon golla. O yoɓa on golle mon. Ya ayyuhalladhina amanu, e hey moɗon gomɗinɓe Allah. Idha nudiya lis-salati, so tawi noddinama julde. Min yawmil jumu'ati, ñalawma aljuma. Tawi noddinama, Allah wi fas'aw, njehe. Ila dhikrillahi, fewde jangtowol Allah. Njehe fewde jangtowol Allah. Wa dharul bay'a, ngoppe ko wayno njeeygu, ngoppe suɓondireede njeeygu, kala ko wona julde, ngoppe ɗum tan. Kono ko wa dharul bay'a, ko wona njeeygu tan. Ay ko wona njeeygu tan. Kala ko mbawɗa wadde so tawi juma noddinama, nganndi mbiɗa ko ya woppu. Njaha ko. Wa dharul bay'a. O wi denndaangal jammaaji fof, ko jamma mo Nelaaɗo Allah jibina o, on ɓuri moƴƴude. Refti heen jamma Laylatul Qadr, refti heen jamma mo Nelaaɗo hoyrano o. Eywa, refti heen Arafa. Refti heen jamma aljuma. Refti heen 15 ta mawnum yaawa. Refti heen jammaaji julde. Denndaangal ñalawmaaji noon, sa naamndaama ko ɓuri moƴƴude ko ñalawma Arafa. E ñalawma 15 yaawa. Ñalawma aljuma rewi heen. A nani? Jamma aljuma o noon, eywa, ɓuri ñalawma o kadi. Mbiimi jamma aljuma ɓuri ñalawma aljuma o moƴƴude. Kono ne moƴƴi kam kadi fof. Woni Allah wi, "Idha nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati." So tawi noddinaama julde ñalawma aljuma, noddinanaama, fas'aw, njehe, ila dhikrillahi, fewde e jangtowol Allah. Wa dharul bay'a, ngoppe njeeygu. Dhalikum, ɗum mon, khayrul lakum, ɓuri moƴƴande on. In kuntum ta'lamuna, ɓayde kay oɗon nganndi, golle ɗum. Allah wi, "Fa idha qudiyatis salatu," so tawi julde gasnaama, "fantashiru fil ardi," caaktuɗe e leydi ndi, an kadi on dangnanaama. Yimɓe njuuli, ngayni, cilmini, an kadi pokkite, yehe haajuji mon an kadi. Jooɗa ɗon e fara goɗɗum, sohla. A nani, ne darnani on saaktaade, bakkal ala. So on njiɗi njooɗɗon, so on njiɗi njohon. A nani, so tawi silminaama tan, sa yiɗi njalta njaha, sa yiɗi kadi pada so won ko haalete keɗoɗa. Ɗum hay yaltude han kadi baasi ala. Kala ni yimɓe njuuli juma cilmini. Assalamu aleykum. Sa yiɗi fakkir fa galle mon, sa yiɗi jooɗɗa ɗo heɗo haalaaji, ko ɓuran ma heen fof. Fa idha qudiyatis salatu fantashiru fil ard. Wabtaghu, njehe ɗaɓɓe, min fadlillahi, ɓural Allah. Wadhkurullaha, jangtude Allah noon, kathiran, ko heewi, la'allakum tuflihuna, mbele oɗon male. Faami. Wiyaama Rasulu sallallahu alayhi wa sallam, o meeɗino ñalawma aljuma yakhtubu. Omo khutbina. Ɗo dari ɗo sete gooto ummi nokku, ne addi masalan marchandise ha heewi. A nani? Sete o noon so faandima, hannga masalan ani de tabal, hannga tabal de walla hannga ɗable. Wona hanngude ko ɗum wonno aadaji maɓɓe kamɓe. Aadaji maɓɓe so tawi sete o ne ara tan, e ka hannga, walla so tawi ɗon jooni oto so ne ara tan korna ni, kamɓe ne ko ɗum ɗon. On saha yimɓe njalta, ewa njaɓɓoyo. To noon kisa, ewa on saha noon nde sete o ari nde, on saha almaami o, ewa ene nder juma he. Ndi aljuma kam en janngino sharia. Ko ma almaami jooɗo e mimbar tan nde noddinteno. Ɗum wonno Rasulu sallallahu alaihi wasallam, ko ɗum hawri. Ko noddinowo gooto tan, so jooɗi e mimbar tan ɓe noddino gasi. So tellima khutbino. Seydina Aboubacry ko noon waɗi. Seydina Omar ko noon waɗi. Seydina Ousmane noon nde yonta nde, yimɓe keewi galleji goɗɗodiri. O ɓeydi noddinaandu wondu. O watti yamirde yo noddine e galle makko. A faami? Ene wiya Zawra. Mbatta noddinde toon. So yimɓe nani noddinaandu tan paye juma. So ari o jooɗima e mimbar tan, ɓe noddina gongol. Sahaabaaɓe fof on saha hay gooto lundaaki o. Sabu Rasulu sallallahu alaihi wasallam wino, "Alaykum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin min ba'di." Mi waggini on sunna mo e sunna sahabaɓam aroyoɓe caggalam ɓe, kala ko ɓe golli, mbaɗe koye kawran koye Allah yanti en. Tagi noon nde o waɗi nde ay gono o salaki. Wiyama noon seto o ari, hunde fof ko yimɓe cohli ene hen. On saha seto o yimɓe ɓe jalti juma ka. Ha laaɓi, ha heddi 12 neɗɗo. Ha heddi 12. Sa yi noon Allah ne haala ɗum ɗo. On saha so ɓe cilmini, ko nden khutba watte. So ɓe cilmini, ko ma ɓe cilminde khutba waɗe. No wano. Waklisi. Nden noon Allah wakliri noon. Ɗo noon kadi haade kanko wi so yimɓe cilmini yo jala mumen. Joni noon almami nan waɗa khutba. Ɓe cilmini almami nan waɗa khutba. Kanti marchandise ari. Jalti. Kono sinno ɓe juulanta ɓe jara. Ha heddi 12, won wiɓe ko 40 gorko. Won wiɓe ko yimɓe jeeta tan keddi. Won wiɓe ala heddiɓe ko 11. Won wiɓe ko 13. Won wiɓe ko 14. Ɗo luural ari. Ɓe mbiya ko 12, ɓe mbi 40, ɓe mbi jeetato, ɓe mbi 11, ɓe mbi 13, ɓe mbi 14. Luural ari hen kadi wona. Ɗum woni Allah wi, "Wa idha ra'aw", so ɓe njii tijaratan julaagu, aw lahawan walla bellanteeji, infaddu, ɓe mbaanjo, ilayha, fewde mum, wa tarakuka, ɓe ngoppu ma, qa'iman, aɗa dari. Wona. Ɗum woni Almam Malik wi 12 no yona. Eywa, kanko Imam Shafi no wi ko ma wona 40. Rasulu sallallahu alaihi wasallam wi noon, "Law tataba'atum hatta lam yabqa minkum ahadun la sala bikumul wadi naran." O wi onon fof so on jaltino, ha hay goto heddaki, ma cangol ngol ɗo wontanno jeyngol wanjo e moɗon. Kono noon tawde won keddi tan ala basi. Famide. Nde kadi yaaruɓe kadi dental aljumane wona ɗiɗo walla tato ɓe. Koye oɗo haade nangi. Sabu wiide mo hay so goto, tawa hay goto mon heddaki. Ndeke so goto heddi ma tawa ne moƴƴi, moƴƴi wona. Allah wi, "Wa idha ra'aw tijaratan." So ɓe njii njulaagu aw lahawan walla bellanteeje. Mo anani de, infaddu, ɓe mbaanjo, ilayha, fewde mum. Wa tarakuka, ɓe ngoppu ma e khutba he, qa'iman. Aɗa dari. Ngoppu ma aɗa dari. Andi khutba ene wona darnde, ene wona jonde. Wala takunu min qiyamin illa min julusin. Eywa, khutba ene wawi wonde jonde. Ndo ene wawi wonde wonata tan ko darnde, o wi wonata jonde. Gorko goto ne wiye Alqamatu, o wi Ibnu Mas'ud meeɗino namdede. Mbele Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam sen khutba ene daroto walla jooɗoto? O wi mbele a janngani wa tarakuka qa'iman? Aɗa wi ko ngoppu ma aɗa dari ka firti ko darinoɗo. Walla. Jumhurul ulama en no mbi, khutba ko farilla e julde aljuma. Goɗɗo ne wiya Dawud az-Zahri, o wi ala khutba waɗɗaki, koko yiɗa tan. Ene waɗi khutba noon, saɗa khutbina daroɗa, khutbayji ɗiɗi, ceerda hakkunde majji noon jonde. Abu Hanifa toon e Ahmad mbi, sarɗaka jonde, sarɗaka darnde. Sarɗa tan ko laaɓal. Sa yiɗi joɗɗa, sa yiɗi daroɗa. Shafi'i noon, ene jogii heen konnguli ɗiɗi. Nani? Ɗum ende Shafi'i wi idal qawlayni. O wi ko ɓuri famɗude khutba noon ko aɗa yetta Allah, juula e Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mbasiɗa yo neɗɗo hul Allah. Gasi. Ne jaɗɗi ñanga e khutba gadiɗo aya Qur'ana. Ndu wonɗa julɓe. Ɗimmijo o ne kay mbaɗa noon. Walaw taraka wahidatan min hadhihi al-khamsati. So woppi ɗe ɗo geɗe joyi hen gotel, lam tasiha khutbatan. Wawa wonde khutba. Khutba kay, a jang, a yettan Allah, juula e Annabi, mbasiɗa kulol Allah. Janga Qur'ana ndu wonɗa julɓe. Sa woppi hen gotel sellata. Shafi'iyankoɓe o wi wala jum'atuhu inda Shafi'i. O wi Shafi'iyankoɓe mbi sellata khutba makko. Aljuma makko sellani. Abu Hanifa wi, so tawi o wi subhanallahi tan, aw tahmid tan, walla o yetti Allah tan, walla o wi Allahu akbar tan yoni, selli. Almam Malik wi, ala koko arabe mbiyata khutba tan. Ɗum woni haalaji baɗino jani seni. Haalaji baɗino jani seni tan. Noon, on ndentina, noon beltina. So yiɗi mbasa donade yimɓe ne sella. Noon Almam Malik en. Wa idha ra'aw, so ɓe njii tijaratan, ko wiyetee njulaagu, a nani de? Aw lahawan walla bellanteeje, infaddu, ɓe mbaanjo, ilayha, feewde e juma he. Wa tarakuka, ɓe ngoppu ma e khutba he, qa'iman, aɗa dari. Wi ɓe ma indallahi, ko woni to Allah to bannge mbarjitaari, khayrun, ɓuri moƴƴande wonande ɓeen gooŋɗinɓe, minallahi, e fijirde, wa mina tijara, e njulaagu. Wallahu, Allah noon, khayru raziqina. Denndaangal ɓe ene ngarziqina, Allah ɓuri moƴƴude. Suratul Munafiqun. Madaniyatun, aaye ɗe ko 11. Bismillahi, ko innde Allah, arrahmani, ko innde Allah, arrahimi, ko innde Allah. Allah wi, idha ja'aka, so tawi ari e ma, almunafiquna, naafiqeeɓe, qaalu, ɓe mbi e ɗemɗe maɓɓe, e ko woni ko luuti, ko woni e ɓerɗe maɓɓe. Ɓe mbi, ya nashhadu, minen emin ceedi, innaka la rasulullahi, wonde an ka nelaaɗo Allah. A, wallahu ya'lamu kay, Allah kay ne anndi, innaka la rasuluhu, Allah kay ne anndi ka nelaaɗo mum. Wallahu, Allah kay yashhadu, ne anndi, innal munafiqina, naafiqeeɓe, la kadibuna, ko fenooɓe. Ittakhadhu, ɓe njogitiima, aymanahum, goondooje maɓɓe, junnatan, ko heedo e jawɗeele maɓɓe, ko heedo e ƴiiƴe meeje maɓɓe. Fasaddu, ɓe paddori ɗum, an sabilillahi, ga diine Allah. Innahum, kamɓe kay, sa'a bone, ma kanu, ko ɓe laati, ya'maluna, ɓe ngolla. Zalika, bonde golle maɓɓe, bi annahum, sabu kamɓe, amanu, ɓe ngoonɗini e ɗemngal tan. Summa kafaru, caggal ɗum ɓe njeddi e ɓerɗe. Ɓe nduumi kadi e keefeeru, fa ɗubi'a, tonga, walla mbiya omba, ala qulubihim, ɓerɗe maɓɓe to bannge keefeeru. Wa hum, kamɓe, la yafqahuna, ɓe paamata limanaaku. Wa idha ra'aytahum, sa yii ɓe, tu'jibuka, yaw yoon ma, ajsamuhum, ɓalli maɓɓe. Sa yii ɓe, ɓe njaha tan, ɓerɗe ɓalli ɗi no mbayi yodde ni, e comci ɗi no mbayi yodde ni, ɓe njoon ma. Wa in yaqulu, so ɓe kaali tan, tasma, keɗoɗa, li qawlihim, konnguɗi maɓɓe, ngona e heɗaade. Yaw ka annahum, sa yii ɓe no ɓalli ɗi mbayi mawnude, cikkata ɓe khusubun, ko ɓe jane, musannadatun, ñiɓaaɗe e ɓale. No jane ɓe ñiɓaaɗe e ɓale mbayi ni, noon ɓe mbayi. Yahsabuna, eɓe cikka, kulla shayhatin, kala haacaango haañngo, ɓe cikkata, alayhim, koye maɓɓe haacata. Hakke maɓɓe a huldite. Nde wonno ko ɓe naafiqeeɓe. Humul adu, Allah wi ko ɓe mbiyetee añɓe. Fahdarhum, reento ɓe, haɗa ɓe sattude sirruuji ma. Qatalahumullahu, yo Allah halku ɓe. Anna yufakuna, hol fof no ɓe pirrirte ga limanaaku. Wa idha qila lahum, so tawi wiyanaama ɓe, ta'alaw, ngare ngantine, yastaghfir lakum, mbele imsinano on rasulullahi, nelaaɗo Allah. Tan so mbiyaɓe ngare ngantine, nelaaɗo Allah imsinano on. Yew njiya lawow, ɓe ooña ru'usahum, koye maɓɓe. Wa ra'aytahum, njiya ɓe, yasudduna, eɓe palo, wa hum, kamɓe, mustakbiruna, eɓe mawnikini. Sawa'un alayhim, foti e maɓɓe kamɓe ɓeeɗo, astaghfarta lahum, an nelaaɗo Allah, imsininamaama ɓe, am lam tastaghfir lahum, walla imsinanaaki ɓe, lan yaghfir Allahu lahum, Allah kam wona jaafotooɗo ɓe. Inna Allaha, Allah, la yahdi al-qawma al-fasiqina. Allah fewnata yimɓe ɓe ngannduɗaa ko fasiqiiɓe. Humul ladina, kamɓe ngoni ɓeen, yaquluna, ɓe ene mbiya wondiiɓe mumen, ɓe mbiya ɗumen, kamɓe naafiqeeɓe, ɓe mbiya wondiiɓe maɓɓe Madinanaaɓe ɓe, ɓe mbiya ɗumen, la tunfiqu, hoto nafqe, ala man inda rasulillahi, e ɓeen wonduɓe e nelaaɗo Allah. So ferɓe ngummi Makka, ɓe hoto ñammineeɓe, ngoppeeɓe tan ɓe tampa. Hatta yanfaddu, haa ɓe ceerta. So ɓe ceerti sara nelaaɗo Allah, ɓe keyɗi, haa ɓe koot gure maɓɓe. Allah wi wiiɓe, walillahi, ko Allah tan jeyi, khaza'inu, magasinaaji, as-samawati, asamaanuji, wal ardi, e leydi. Allah woni garziqinoowo. Walakinnal munafiqina, woni noon naafiqeeɓe, la yafqahuna, paamata. Yaquluna, eɓe mbiya, la in raja'na, wallahi so en nduttiima, ilal madinati, feewde to Madina, la yukhrijanna, ma yaltin, al a'azzu, tedduɓe, ma ɓe njaltin, minha, e wuro ngo, al azalla, hoyɓe ɓe. Kamɓe naafiqeeɓe ɓe, ɓe mbiya kamɓe ngoni tedduɓe, hoyɓe ɓe ko sahaabaaɓe nelaaɗo Allah. Ɓe mbi so tawi en kooti, tedduɓe ɓe ma njaltin hoyɓe ɓe. En njanngino qissa o, Seydina Omar wiino yo ɗacce heliya yumma ko nde. Ko ɗum ɗon on qissa wonno. O walde Bani Mustalaq en. A faami? Walillahi, wiiɓe ko Allah jeyi. Al izzatu, poolgu, wali rasulihi, ko nelaaɗo Allah jeyi poolgu. Walil mu'minina, ko juulɓe jeyi poolgu. Walakinnal munafiqina la ya'lamun. Ko aani kon tan noon naafiqeeɓe kam nganndaa ɗum. Ya ayyuhalladhina amanu, e hey mooɗon goonɗinɓe Allah. La tulhikum, hoto soklin on, amwalukum, jawɗeele mon. Wala awladukum, ɓiɓɓe mon hoto coklin on, an zikrillahi, ga jantugol Allah. Waktuuji joyi ɗi, hoto coklin on. Wa man yaf'al dhalika, kala mo waɗi ɗum, fa ulaika, ɓeen kam, humul khasiruna, ɓe mbiyetee pertuɓe. Wa anfiqu, nafqe e asakkeeje, mimma razaqnakum, e ko min ngarziqini on, min qabli, ko adii, an ya'tiya ahadakumul mawtu, ko adii nde arata e gooto e mooɗon maayde, fa yaqula, wona e wiide, rabbi, joomam, Lawla akhartani, ko haɗ ma nemnanami, ila ajalin, fewde lejal, qaribin, mallingal. On saha, fa asaddaqa, mi sakko, wa akun, mbele mi laato, min as-salihina, koye moƴƴuɓe jeeyami. O wi kanko Rasulu sallallahu alaihi wasallam, Ibnu Abbas o wi, ma qassara ahadun fi zakati wal hajji illa sa'ala raj'ata inda al mawti. O wi kala mo askata, e kala mo hajjata, e kala mo rewatano Allah, so ndaari mayde ma ñaago Allah, Allah ɗaccan mi wuurta mi waɗa. A wi noon. Wala Allah noon jaabom. Allah yo, walan yu'akhkhira Allahu nafsan. Allah kay nemnanta fittaandu. Idha jaa ajaluha. So tawi ari lajal mum, Allah nemnata. Wallahu, Allah noon, khabirun, kanko woni kumpitiiɗo, bima ta'maluna, ko ɓe gollata. Walla ko gollata. Suratu Taghabun. Makkiyatun aw madaniyatun. Aya ɗe ko 18. Bismillahir rahmanir rahim. Bismillahi ko inde Allah. Arrahmani ko inde Allah. Arrahimi ko inde Allah. Allah wi, yusabbihu lillahi, ene senna wonande Allah, ma fi samawati, ko wone asamanuji, wa ma fil ardi, e ko wone leydi, ene senna Allah. Lahul mulku, kanko jeyi laamu, wa lahul hamdu, kanko jeyi yettode. Wa huwa, kanko Allah o, ala kulli shay'in, kala hunde yo hunde, qadirun, ko kattan. Huwalladhi, kanko woni on, khalaqakum, kanko woni tagɗo on. Fa minkum, ene mon, kafirun, kefero, wa minkum, ene mon, mu'minun, julɗo. Allah kañum tagi on, ene andi, gila to lazal ene mon hefereɓe, gila to lazal ene andi ene mon julɓe. Wallahu, Allah noon, bima ta'maluna, ko golloton, basirun, ko jiyowo. Khalaqa samawati wal arda, kanko woni tagɗo asaman, tagi leydi, bil haqqi, e gonga. Wa sawwarakum, o amni on, fa ahsana suwarakum, o moƴƴini mbadiji mon. Allah waɗani on mbadiji, moƴƴini mbadiji ɗi. Wa ilayhi, ko fewde makko, almasiru, woni ruttorde. Ya'lamu, kanko Allah, omo andi, ma fi samawati, ko woni asamanuji, wal ardi, ko woni e leydi, omo andi. Wa ya'lamu, omo andi, ma tusirruna, ko cuuɗoton tawa hay goto sinani. Wa ma tu'linuna, e ko peññinton, Allah wini andi. Wallahu, sabu kanko Allah, alimun, kanko woni gandu, bi zati sudur, ko woni e becce. Alam ya'tikum, mbele arane mon on hefereɓe Makka, naba'u, khabar, alladhina, no ɓen, kafaru, ɓe ganduɗa ko yedduɓe, min qablu, ko adi. Mbele arane mon khabaru adinoɓe waraɓe ɓe? Mbele khabaru men arano e moɗon? Allah wi ɓen, fazaqu, meɗino, wa bala, anani de lepte, amrihim, alhaali mumen. Anani. Walahum, ne woni ɓe to laakhara, azabun, lepte, alimun, muusi. Zalika, lepte aduna ɗe, bi annahu, ko woni fi, kanat, laatinoma, ta'tihim, en addantunoɓe, rusuluhum, nelaɓe maɓɓe, bil bayyinati, hujjaji ɓanguɗi. Fa qalu, ɓe mbi, a basharun, yati ko ɓandiyanke, yahdunana, fewnata min. Fa kafaru, ɓe jeddi, wa tawallaw, ɓe donkiti ga limanago. Wastaghna Allahu, Allah ne yondini ga masalan limanago maɓɓe. Wallahu, Allah noon, ghaniyun, kanko woni jondiniɗo e tago makko, hamidun, jettaɗo golle. Za'ama alladhina kafaru, ajima ɓen hefereɓe, an ko woni fi, lan yub'asu, mbi ɓe ummitintaki, ɓe mbi ɓe ummitintaki. Wi ɓe, bala, aha kay, wa rabbi, mi wondiri joomam, la tub'asunna, ma on ummitine. So on ummitinama, humma la tunabba'unna, kabare ɗon, bima amiltum, ko gollunoɗon. Wa zalika, ummitinede on, kalan ɗon ko mannoɗon, ala Allahi, e dow Allah, yasiru, ɗum kam ene newi. Fa aminu billahi, gonɗini Allah, wa rasulihi, gonɗini nelaɗo Allah, wan nuri, gonɗini Qur'ana, alladhi, on, anzalna, mo min jippini. Wallahu, lamɗo Allah noon, bima ta'malun, ko golloton, khabirun, ko kumpitiɗo. Uzkur, jangto, yawma yajma'ukum, ñalawma mo Allah rendini on, li yawmil jam'i, wonana ñalawma dentugol, o yawmal qiyamati. Zalika, on ñalawma dey, yawmu taghabuni, on ñalawma woni ñalawma paɗɗodiral. Andi paɗɗodiral ɓe, naatɗo aljanna kam ko paɗɗuɗo, naatɗo jeygol ko paɗɗaɗo. On ñalawma ko ñalawma paɗɗodiral de, ñalawma ɓuura yodde. Wa man yu'min billahi, kala mo gonɗini Allah, wa ya'mal salihan, golli golle moƴƴe, yukaffir anhu sayyi'atihi, Allah hafranamo bonandeji makko, wa yudkhilhu, Allah nannamo, jannatin, gese, tajri, ɗe ene doga, min tahtiha, les maɗa, anharu, calli, khalidina, so ɓe naati keɓe sasoɓe, fiha, toon, abadan, ha ala ɗo haaɗi. Zalika, nadde aljanna sasa, al fawzu, woni malal, al azimu, mangal. Walladhina kafaru, ɓen ɓe ganduɗa ko yedduɓe, wa kazzabu, penni, bi ayatina, penni Qur'ana amen. Allah wi, ulaika, ɓe kay, ashabun nari, ɓe ngoni yimɓe naatoɓe jeygol. So ɓe naati, khalidina fiha, keɓe sasoɓe toon. Wa bi'sa, mbos noon, almasir, ruttorde tawde ko jeygol. Allah wi, ma asaba min musibatin, meeɗani heɓde musiba e neɗɗo, illa bi idnillahi, so wona koye ñawore Allah. Kala ko heɓi neɗɗo koye Allah addi, hay goto addani. Wa man yu'min billahi, kala mo gonɗini Allah, wonde musiba koye ñaawoore Allah. Allah wi kala mo gomɗum yahdi qalbahu. O fewna ɓernde makko e muñde ɗum. Wallahu, Allah noon, bi kulli shay'in, e kala huunde yo huunde, alimun, ko ganduɗo. Wa adi'ullaha, ɗoftoɗe Allah. Wa adi'ur rasula, ɗoftoɗe nelaaɗo Allah. Fa in tawallaytum, so on ndonkitima, on calima, fa innama ala rasulina, ay ko waɗɗi e nelaaɗo amen, al balagul mubin, ko jettingol peeñgol. Allahu woni Allah. Allah de la ilaha, kanɗo reweede e goonga ala illa huwa, so wonaa kañum. Wa ala Allahi, koye Allah kay, fal yatawakkalil mu'minuna, so juulɓe tan mbakkile, yo mbakkile Allah. Ya ayyuhalladhina amanu, hehe moɗon gomɗinɓe Allah, inna min azwajikum, ene rewɓe mon, wonaa kamɓe fof noon, ene rewɓe mon tan, wala aw awladikum, ene ɓiɓɓe mon wonaa fof fof, ene maɓɓe aduwwun lakum, ko añɓe wonande on. Ene rewɓe ma, ko añɓe ma. Ene ɓiɓɓe ma, ko añɓe ma. Ɓiye jamiroowo ya gollu ko boni ko gaño ma, ma to. Debbo ma jamiroowo ya gollu ko boni ko gaño ma. Wonaa kamɓe fof no mbayi noon. Ene rewɓe kadi jamirta neɗɗo waɗde ko boni. Ene ɓiɓɓe kadi jamirta neɗɗo waɗde ko boni. Oɗo ko tab'idi, wonaa fof fof. Allah wi, "Fahazaruhum, ndeentoɗee ɓe, woto ɗoftoɗee ɓe. Wa in ta'fu, so tawi on njaafiima ga maɓɓe." A nani de, wa tasfahu. A nani de, on laɓɓini, wa taghfiru. On kafri. A nani de, fa inna Allaha, Allah, ghafurun, ko jaafoto, rahimun, jurmoto. Wiyaama oɗo aaya jippi koye waaji gooto ne wiya Malik bun Asja'i. Omo joginoo ɓesngu, yiɗi noon honoyde ɓesngu ngu wone wayde. O yurmi ɓe noon, o jooɗi. Ɓe mbi, "Sa yehi, homo ngoppitta min? Ila man tada'ana, holmo ngoppitta min?" Raqqa alayhim, noon o yurmi ɓe. Wa aqama anil ghazwi, o jooɗi, o wasiyaade. Allah noon jippini oɗo aaya. Allah wi ɓe, "Ndeentoɗee rewɓe mon, ndeentoɗee ɓiɓɓe mon." Aɗa jamirta on yo mbaɗ ko boni. Oɗo. Ɗum woni, "Wa in ta'fu anhum fi tasdidihim iyyakum." So on njaafimaama ɓe, e ko ɓe mbi yo on tabit, njooɗɗon, mbaason yaade ko. Anani, an zalikal khayru, ga ngeɗo moƴƴere. Mu'tallina bi mashaqqati firaqikum alayhi. Anan de taw ɓe ellinori wonde so tawi on njehii ɓe ceerata mon. Wa tasfahu, on njaafiima. Wa taghfiru, on imsiniima. Fa inna Allaha, Allah, ghafurun, ko jaafotooɗo. Wonani, ɗum woni, wa in ta'fu, so on njaafniima. Wa tasfahu, on laɓɓininiima. Wa taghfiru, on imsiniima. Allah e ko mbaɗɗon ko. Fa inna Allaha, Allah, ghafurun, ko jaafotooɗo, rahimun, jurmotooɗo. Ngannde, innama amwalukum, ay jawɗeele mon ɗe ndokkoɗon ɗe. Wa awladukum, e ɓiɓɓe mon ɓe ndokkoɗon ɓe. Ngannde, fitnatun, ko jarabuya wonande on. Wallahu, Allah noon, indahu, ene makko, ajrun, njoɓdi, azimun, mawndi. Ɗum noon, hoto ngoppe Allah, ñagge Allah. Fattaqullaha, kule Allah, mastata'tum, fodde no mbaawruɗon. Kule Allah fodde no mbaawruɗon. Hannde Allah wino ko on kul Allah fodde no fotiri ni. Ay ɗum noon woodaani wona. Ay ɗum noon sahaabaaɓe ngulliti Nelaaɗo. Allah wi, "Fattaqullaha mastata'tum," wadde kule Allah fodde no mbaawruɗon tan. Mbaawa hulde Allah fodde mum. Kule Allah fodde mum onon. Wa adi'u, ɗoftoɗe, wa anfiqu, nafqe. So on mbaɗi ɗum, khayran li anfusikum, ɓuri moƴƴande koye mon. A nani, wa man yuqa, kala mo danda suhha ɗawgol, nafsihi, hoore mum, fa ulaika, ɓeen, humul muflihuna, mbiyete malaaɓe. In tuqridu Allaha, so tawi on ñamli Allah, qardan, ñamaande, hasanan, moƴƴere, taw a ñamli Allah, a sakkiima, taw ɓernde ma ne welti, yuda'ifhu lakum, Allah sowa, yo Allah, yuda'ifhu, Allah sowa ɗum, lakum, wonande on. Wa yaghfir lakum, Allah yaafo on ko haa wela. Wallahu, Allah noon, shakurun, ko maantoowo, ko joɓoowo, wonande ɗoftiiɗo mo, halimun, muñɗo, masalan, e gooto. Alimul ghaybi, kanko woni gannduɗo ko wirni. Wa sahadati, kanko woni gannduɗo ko feeñi. Al azizu, kanko woni poolɗo e laamu. Al hakimu, ñeeñuɗo e golle. Suratul Talaq, simoore nde ko noon nde wiyetee. Madina jippi, aaye ɗe ko 13. Bismillahir rahmanir rahim. Bismillahi ko innde Allah. Arrahmani ko innde Allah. Arrahimi ko innde Allah. Allah wi, ya ayyuhan nabi. E hey ma annabi. Ida tallaqtum nisaa, so tawi on njiɗi seerde rewɓe. Allah wi ko so tawi on njiɗi seerde rewɓe. Fa ɗalliquhunna, ceereɓe kamɓe rewɓe, li iddatihinna, rawande eddaaji maɓɓe. So tawi a yiɗi seerde debbo, ɓaccu haa fiilo. So laaɓi, tawa memaani ɗum e laaɓal he ceera ɗum. On sahaa so fiili mo o laaɓi he wona goo. Kono so tawi ko laaɓal ngal, ane, gonduɗon ngal. So tawi ngal a seerima a waɗi bida wona. Wona laawol. Ɗum woni bi an yakuna talaqu fi duhrin lam tamassa fihi. Eyi, ceeraama e laaɓal ngal a memaani mo e mum. Ko ngal ceergal ngal mbiɗa. Talliquhunna li iddatinna. Allah wi wa ahsul iddata. Ndene edda o. So tawi on njiɗi artirde mo e nder edda he, hade edda o gasde. Ndene edda o gila gasaani. On saha duttata mo. Wattaqullaha rabbakum. Kule Allah e joom mon. Anani? Kule Allah joom mon o. Ɗoftoɗee mo ko yamiri on. Ngoppee ko haɗi on. La tukhrijuhunna. Kamɓe rewɓe hoto njaltineeɓe. Min buyutihinna e cuuɗi maɓɓe. Anani, so tawi on ceeri ɓe, woto njaltineeɓe cuuɗi ɗi. Ngoppee ɓe e nder cuuɗi he. Wala yakhrujna. Woto ɓe njaltu kamɓe rewɓe ɓeene. Haa eddaaji maɓɓe ngasa. Illa an ya'tina. Anani, so wonaa ɓe ngadda bi fahishatin jina. Mubayyinatin peeñɗo walla mubayyanatin peññinaaɗo. On sahaa noon, alay sago o yalta o hiddoye. Ko wonaa ɗum ko, yo ɗo suudu makko. Wa tilka, ɗee ɗoo ñaawooje kaalaaɗe, hududullahi woni keeri Allah. Wa man yata'adda hududallahi, kala mo yawti keeri Allah, faqad zalama, ene wayno tooñi nafsahu hoore mum. La tadri, a anndaa aan neɗɗo ceerɗo. La'alla Allaha, yaama jo Allah, yuhdisu, nde o fuɗɗata, ba'da zalika, caggal ceergal ngal, amran alhaali. Sa seeri debbo tawi ko gootol ceerɗon, o yaltaani suudu makko, ene waawi seyɗaane o yaawa yaade. On sahaa ngartiraa mo suudu makko he, o jotto heen. Ɗum tagira wiyeede hoto yaltu suudu ndu, hata yaltin mo suudu ndu. Kanko debbo hoto yaltin mo. Kanko ne kadi hoto yaltin hoore makko ne harmi. A faami? Hay gooto mo hoto yaltin goɗɗo on. Aan gorko o ne harmi jaltinaa mo. Kanko debbo ne harmi o yaltin hoore makko. A faami? Tawi noon o feññini ɗon jina bon. On sahaa yo yaltu, hiddoye, o yalta kadi galle o. Sabu hankadi o woni ko addude ɗon bonande wona. Allah wi, fa ida balagna, so tawi ɓe ɓalliima yettaade, ajalahunna, laja maɓɓe. Wonaa de edda o gasi de, ko so tawi ndaari gasde. Allah wi, fa amsikuhunna, njogitoɗee ɓe. Tawde edda o suwa timmude, ngartiree ɓe bi ma'rufin no moƴƴiri, tawa lor alaa. So ɗum alaa, aw fariquhunna, walla ceeron, bi ma'rufin no moƴƴiri kadi, ɗaccon ɓe haa edda gasa ɓe njaha laabi maɓɓe. Wa ashhidu, ceenne, zaway adlin, so tawi oɗon ndutta. Ceenne zaway adlin, joomiraaɓe ɗiɗi nunɗal, minkum, jeyaaɓe e mon. Saɗa rutta debbo ma, aɗa artira o suudu. Hay so ko ɗiɗo yo tawe. Wona seediiɓe artiri mo. Saɗa seera noon kadi ɗiɗo yo tawe. Tawa kadi ko rimɓe, tawa kadi ko juulɓe, tawa kadi ko hellifaaɓe. A faami? Ko ɓeen tawete. Wa aqimu shahadata lillahi, onon seedeeɓe ɗi ne. Ñimne seedanfaagal ngal sabu Allah. Hoto ñimnire pour ceedeteeɗo e mum o. Hoto ñimnire pour ceedanteeɗo o. Ceedorɗe Allah tan. Hoto ƴeew mo ceedantoɗaa o. Hoto ƴeew mo ceedotoɗaa e dow mum o. Alaa, seedoro Allah tan. Zalikum, ɗum mon. Yu'azu bihi, ene waajore ɗum. Man kana yu'minu billahi, on laatiiɗo no goonɗini Allah. Wal yawmil akhir, goonɗini ñalawma cakkitiiɗo. Wa man yattaqillaha, kala mo huli Allah. Yaj'al lahu, Allah waɗana mo makhrajan, yaltirde sunnu e aduna e laakhara. Wa yarzuqhu, Allah arziqina mo, min haythu la yahtasibu, ɗo sikkaano. Allah hokka mo ɗon arziki. Wa man yatawakkal ala Allahi, kala mo wakkile Allah e alhaaliiji mum, fa huwa hasbuhu, Allah woni jonoowo. Inna Allaha, Allah, balighu, kañum woni jettinoowo, amrihi, fiyaako mum. Allah woni jettinoowo alhaali mum. Qad ja'ala Allahu li kulli shay'in. Sabu Allah waɗani kala huunde yo huunde. Qadran. Wayno yaajeende ene jogii waktu mum, faaɗeende ene jogii waktu mum. Li kulli shay'in qadran. Yaajeende ene jogii waktu mum, faaɗeende ene jogii waktu mum. Faamiɗen de? Wiyaama aaya oɗo woni sababu jippaare mo, jippinoo ko e gorko gooto no wiya Awfu bun Malik al-Ashja'i. Wiyaama heefereɓe ndehino ɓiyi ko gorko. Ene wiya Salim. Ɓe nawi ɗum. Men heefereɓe nawi ɗum. Tawi ɗum maccuɗo. Kanko noon Awfu o arene lasara o wulliti. O wi kadi heefereɓe ndehi ɓingilam. Yummiraaɗo kadi ɗo woni ɗo ko ƴemɗiɗo, ko tampuɗo. Holko jamirta min? Nelaaɗo wi son njehi, kule Allah. Muñ. Sa yehi hul Allah, muñ. Mboɗo yamiri ma, mboɗo yamiri yummakko. Yo on kebbin wiide la hawla wala quwwata illa billahi al-ali azim. So njehi mbaɗe ɗum, anani. O rutti kanko Awfu to galle makko, o haalani debbo o. Debbo o, o wi debbo o, Rasul sallallahu alaihi wasallam yamiri kam min e ma. Yo en kebbin wiide la hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Yumma debbo o wi, taare ko yamiri en ko, ni'ma ma amarana bihi. Taare ko yamiri en ko. Ɓe ngone wiide noon, eɓe ngone wiide haa waɗi ñalawma gooto tan heefereɓe ɓe mbelsindi ɓinngel ngel. Ɓinngel ngel mbaɗanoo ko gaynaako. Ɓinngel ngel yaadi e 4000 dammuwol. Soggi gelooɗi fodde 50 ngelooba. Artiri Makka, Madina. Artiri Madina. Jooni noon, nde addi Madina nde, baaba o arti, ari to Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Haala Nelaaɗo Allah wi ɓinngel amen ngel de dogi. Arde noon 4000 dammuwol e 50 ngelooba. Mbele ene dagani min, min ñaama heen walla dagaaki? Nelaaɗo wi ne dagi. Ñaami haa kaaron. Ko jawdi huɗaaɓe. Ɗum woni, wa man yattaqillaha yaj'al lahu, nde wonno ɓe kuli Allah. Allah waɗani ɓe makhraja mana. Wallahi ɓeen ɓe ngannduɗaa, sa wela mbiya wallahi, sa wela mbiya wallahi tan ne sella. Wallahi ɓeen rewɓe ɓe ngannduɗaa ya'isna ene tufti minal mahidi, to bannge fiilayru piilotaako, min nisaikum e rewɓe mon, in irtabtum tawde on cikkitiima edda maɓɓe, fa iddatuhunna edda ɓee ɗo, so on nganndaa salasatu ashhurin ko lebbi tati. Wallahi e ɓeen kadi rewɓe ɓe ngannduɗaa lam yahidna ɓe piilotaako tan asalan. Debbo diwtuɗo fiilaade ko lebbi tati. E wallahi lam yahidna ɓe meeɗa fiilaade, yontaani fiilaade taw. Ɓeen ne kadi so ceeraama ko lebbi tati. A faami de? Ko amma noon debbo diwtuɗo fiilaade, walla debbo mo meeɗa fiilaade, so gorko mum maayi kam ko lebbi nayi e balɗe 10, ɗum woni ko ñanngunde wona. Ko ulatul ahmali noon, joomiraaɓe deedi. Ɓeen ajaluhunna laje mumen, so foti keɓe seeraaɓe, foti worɓe maɓɓe maayi, laje maɓɓe ko an yada'na ko nde ɓe njibinta, hamlahunna deedi maɓɓe. So ɓe njippini ko woni e nder deedi maɓɓe ko tan, ene wayno laje ɗe ngasi. Wa man yattaqillaha, kala mo huli Allah, yaj'al lahu, Allah waɗana mo min amrihi, e alhaali makko fof, Allah waɗa heen yusran newuya. Sa huli Allah, Allah waɗan ma heen newuya. Zalika ay ko haala to bannge eddaaji. Amrullahi woni ñaawoore Allah. Anzalahu, Allah jippini ɗum ilaykum fewde mon. Wa man yattaqillaha, kala mo huli Allah, yukaffir anhu, Allah hafarana mo sayyi'ati bonandeeji makko. Wa yu'zim lahu ajran, Allah mawninana mo njoɓdi. Allah wi aski